bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko talata hawra e balɗe jeenayyi e lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓindo moon jaydeji arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande hare Ousmane Sonko e nattude e suudu sarɗiji deyi hina wayno ha joni jayde enquête wi ko ɗum addi caɗele mawɗe toon to suudu sarɗiji ha taki jayde enquête windi ko réintégration Sonko Assemblée nationale la bataille constitutionnelle hina wayno nden ɗon hare noon nde toknama e suudu ñawirdu ɓurdu tow woni conseil constitutionnel ƴeewe noko kam on Ousmane Sonko ma waw nattu e Assemblée nationale walla wawata nattu saabu noon heɗen gandi kam on Ousmane Sonko artino e suudu sarɗiji ha boom watta keyniɗo ndun ɗon suudu sarɗiji woni président Assemblée nationale noon tigui jayde nde ɓesdiri hen l'opposition invite le conseil constitutionnel à mettre fin à une forfaiture hina wayno de ɓe wonɓe e lande politique taw noon heɓe kuccite e laamu de woni opposition kamen ɓen fiili ɓe leppi suudu sarɗiji de kamen ɓe mbi ko yo suudu ñawirdu ɓurdu tow wiyetedu conseil constitutionnel de dartin ko Ousmane Sonko yiɗi ko wat saabu ko doole addi e sinon ko doole yiɗi nannu omo ganduɗa ka woni professeur Medoune Samba Diop kam de wi ko le conseil constitutionnel a l'habitude de se déclarer incompétent mais ina wayno de omo ganduɗa kam wiyete professeur Medoune Samba Diop de wi ɗum kam hine heewi ko conseil constitutionnel wiyata wawa hen haydara anda hen haydara e si ɗum kam wi ɗum yawtatagol jayne de gasnire ko Ousmane Sonko va-t-il subir le sort de Barthélémy Diaz hina wayno e nder jayde enquête ha joni lamdi ko mbar wona bo yeeru ndu gatnondu Barthélémy Diaz kam ndu nari gat Sonko woni kam on mo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko yaltine ha laaɓa tos toon to suudu sarɗiji woni Assemblée nationale e wiide jayde enquête jayde la tribune wi ko Assemblée nationale conformité ou non à la constitution les 7 sages à l'étude du cas Sonko hina wayno de ɓe ganduɗa kamen goni jeeɗiɗo ɓe ganduɗa gandal mumen ha ngal mawni e ko fayi e ñawirde no lesdi jogorte e si noon ko yowati e constitution de woni deftere nde ɗe ganduɗa kam nde tigui layata no lesdi jogorte de kamen ɓen jeeɗiɗo ma ɓe turo ɓe miijo ɓe mitto ɓe layda ɓe laytida ɓe ƴeewa noko Ousmane Sonko ni no artiri e nder Assemblée nationale ko ɗum gonga walla ɗum wona gonga hina foti walla ɗum fotani ɗum noon hina wayno ma ɓe ƴewtido ko jagui fayi e alhaali Ousmane Sonko o gonɗo hande hoorejo suudu sarɗiji jayde ɓisdi hen ko Sonko qui a été premier ministre entre 2024 et 2026 a-t-il le droit de reprendre son siège député jayde nde lamdi ko Sonko o gonɗoɗo hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal hakkude hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ha hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego noko hombo jogui yamirore e fotde wawde wontu piiliɗo lefol suudu sarɗiji woni député hina wayno tigui tigui de kamen ɓen fiiliɓe leppi suudu sarɗiji tawa heɓe jilla e opposition woni lande politique kuccitɗo e laamude ɓe mbi ko ma ƴewtinde noko Ousmane Sonko hombo foti nattu Assemblée nationale noko fotani e yamirore conseil constitutionnel e wiide jayde la tribune e nder jayde le parlement o biyeteɗo docteur Seydou Bokoum dey arti e alhaali ñamade nde ɗe ganduɗa Sénégal hombo nde jogani lesɗele e sinon ko wiyete bankaji ɗi gonɗi e nder aduna kam jayde nde ɓesdi hen ko taki huccidde e goomu aduna joguiɗo koppareje woni FMI ɗum dey hina wayno ko ɗum gaska tufgol ngol ganduɗa si Sénégal naati hen yaltata noon tigui jayde nde windiri ɗum docteur Seydou Bokoum sur la dette du Sénégal pourquoi la solution du FMI est un piège à éviter jayde nde ɓesdi hen ko siko tawi Sénégal ruɓtima e liggodde e on ɗon goomu aduna jowitiɗo e koppareje woni FMI dey ko ɗum tufgol ngol ganduɗa Sénégal homo ngol fotireno saabu si naati hen yaltata noon tigui jayde le parlement addiri ɗum e ɗerewol mum addanol e nder jayde Walf Quotidien de hina wayno ɓe ganduɗa kamen jogui galleji mumen liggorɗi woni secteur privé kamen ɓe gulli ɓe luuki ɓe jekketi konngol gam wiide hande tampere nde de ɗoɗo de tolni e nder secteur privé de hende mawni ha taki jayde Walf Quotidien yetti konngol ɓen ɗon ɓe ganduɗa kamen keedi e secteur privé windi concertation
l'éducation nationale. Coup de gueule du secteur privé. Abdelkader Ndiaye, président de la CNES. L'économie ne peut plus attendre. Hina waynode o magalada ka woni Abdelkader Ndiaye tawanon kam heyni gomu liggotoɓe e galleji mumen woni CNES woni patronade hina wayno kam de wi ko hande ɗo Sénégal tolni e si ɗo secteur privé tolni de hina wayno ɗum natti waw fat fayi e faggudu e si noon e koppareje e si noon e jogogal e ɓamtare e wiide jayde Walf Quotidien. Jayde Le Soleil de article e ko fayi e gaynaka tawa noon hina waɗi eɓɓoyaji gongo ganduɗa de e nder aduna he foof ngo dillata hikko noon hina wayno ɓe mawnini boli 14 hitande foof hina waɗe ɗum noon tigui gon eɓɓogo sohli ko wadde feere hono tigui gaynaka moƴƴinirte hono gaynaka fewnirte e si noon hono waɗate ha tigui gaynaka ñiiɓa e nder aduna he ɗo noon e nder Dakaru kam hina wayno kamen ɓe darima tigui gam waytude kan ɗon gaynaka nayyi e dammiri e siko wayi noon ha taki jayde windi ko 14e édition du programme mondial pour un élevage durable à Dakar, l'heure des solutions locales. Hina wayno noon e ngol bolol sappo e nayyi ɓiyol ngol ganduɗa de yimɓeɓe pottita heɓe miijo e kan ɗon gaynaka de ko ɓuuri ko hen tengtu yo waɗe feere fa tigui dammiri e jawdi e nayyi de ɗum toppite ha janggo jaam kala lesdi Afrique e si noon lesdi Sénégal wawan hoore mum e gaynaka e si noon jiya hoore mum e gaynaka ha kala ko sohla hen ɗum wawa dañe e wiide Jayde Le Soleil. Jayde Yoryorde wi ko ha joni de maayo ngo goni ñaama sukaɓe Sénégal noon tigui windiri ɗum littoral meurtrier à Kayar. 2 jeunes de Sewekhay engloutis par les vagues hina wayno de toon to legal Kayar de sukaɓe ɗiɗo jiyaɓe toon to wuuro wi'etego Sewekhay de kamen tigui joli toon e gonɗon maayo. Jayde de ɓesdi hen la série noire des noyades se poursuit sur les côtes sénégalaises venus se baigner à la plage de Kayar. 2 jeunes originaires de Sewekhay ont perdu la vie après avoir été emportés par une mer agitée. Ina wayno de ɓen ɗon sukaɓe ɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa heɓe gimmi noon toon to Sewekhay de ɓe gari Kayar noon ɓe jaahi heɓe lumboyo e si noon ko ɗon tigui maayo ngo e dille ngo kewɗe de kam ngo tigui naɓi ɓen ɗon sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa de ɓe kawri e laƴal ɗum noon watti boli sukaɓe heɓe joolo e nder maayo Sénégal e wiide Jayde Yoryor. E nder Jayde Libération de o maganduɗa ka woni Serigne Khadim Mbacké duuɓi mum hiɗi tolno e 36 tawa noon ko jangguinannoɗo Alquran toon to Touba legal biyetegal kergol de ɗum hollirey tigui kam on ɗon ceerno jangguinannoɗo sukaɓe e si noon ko tolnoto e moyen 27 kam dey hombo lelodatno e moyen tawa hombo ɗumen ɓuuri doole woni viol ɗum noon wayino ko Jayde windi ko affaire du maître coranique soupçonné d'abus sexuels sur 28 pensionnaires dans un dara de Touba Keur Gol. L'horreur dévoilée hino wayno tigui de Jayde nde holliri ɓe ganduɗa kamen tigui ceerno o lelodatno ɗum noon si tawi sohnajo mum ala ɗon nden tigui ɓuratno ɓen ɗon sukaɓe arɓe heɓe janggoy Alquran leloda e mumen tawa noon wona e belalma mumen e si noon wona e yidde mumen e wiide Jayde La Libération. Gasnirten ko coftal ɓalli saabu Jayde Vox Populi windi ko récompense au sacre africain des lionceaux U15 et U17 Diomaye Faye octroie plus de 311 millions francs CFA en prime hina wayno de ɓen ɗon sukaɓe wonɓe équipe uji Sénégal tawa noon duuɓi mumen hiɗi tolno e 15 e si noon woɗɓe ɓe ganduɗa duuɓi mumen hiɗi tolno e 17 woni U15 et U17 kamen de ɓe bellama toon to wuuro lamorgo lesdi Sénégal woni palais présidentiel hombo waɗi ɗum ɗon foof noon ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo lesdi Sénégal kam noon ko totti ko ɓen ɗon sukaɓe ƴettuɓe desewal mbo kala eɗo tolni ko tolnoto e 310 million ngaji e koppareje men hino wayno ɓe ganduɗa kamen goni mbaro koñ toksoñ koñ gon koñ e kippu Sénégal tawa duuɓi mumen hiɗi tolno e 17 kamen de ko ɓe mbeɗa ko fof hino tolno e 174 million ngaji pawɗi ujunnaje 520 e koppareje men tawa noon ɓeɓe ganduɗa heɓe goni e kippu mbaro koñ toksoñ heɓe dañi duuɓi 15 kamen ne koɓe dañi ko de ina tolni e 136 million ngaji pawɗi ujunnaji 900 e wiide Jayde Vox Populi. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.